hakkillaaji men ɗi fewndi ɗon, ndaaron tampere nden, ndaaron sonja on, ndaaron ɓitta kan, ndaaron ko fewndi ko. Min ko mi toroto, mi jeeja on. Ɓe acce jaɓɓagol Doumbouya. Acce yahugol e ɗi mouvement ji Doumbouya. Sabu na c'est impossible que Doumbouya won candidat. C'est impossible. Waawata marsude. Ɗum waawata gasude. Sabu na à partir de 31 décembre 2024, Doumbouya ko ma o pottine, ko ma o kijine. Sabu na, na enen sali ko kanko fenani nation Guinée on. Ɗum anndi ko wino ko, y aura pas chasse aux sorcières. Hannde leader ɓe buy raɗaama. Donc e leydi ndi, hay woɓɓe yiɗi artata. Donc yo anndu ko haray ko landiɗen ko retour à l'ordre constitutionnel. No anndi ɗon noon kanko Foniké Menguè e nanndita ɓe mum buy no waɗa porté disparu, haani goɗɗum humpitaaki. Donc ta on tewto ɓe artisiiɓe ɓe Allah itti fiira e muɗum, faalaaɓe embobinude on e intérêt ji maɓɓe personnel. Donc à la fin ɓe piiray, à la fin ɓe piiroyay. Mi anndintinne on musidɓe am ɓe ndarude, haray kala hawruɗo vidéo ɗo, miɗo toro ma sirtugol mo, fii yo Guinéenɓe ɓen humpito mo. Like on, partage on, parce que ko ɗum mettata CNRD. On jaaraama. Assalamu aleykum. Hiɗon anndi yimɓe buy innilanta mi jaaboo ɗo. Kanko e Agadaso. Ɓe tuttooɓe ñaamita ɗo. Ɓe hiɓe duwa yewtede haa ɓe naata ka nder gayɗe tannde nden hetto. Ɓee ɗo woni e bonnande nini. Ɓee ɗo no hiɓe cukkude nini. Si en daranaaki ɓee ɗo seeɗa, na CNRD tun combateten koy. Wonaa CNRD tun combateten. Ɓee ɗo, Agadaso, o jooɗiiɗo Cap Vert, e Paykun Saare, wi'uɗo waawataa marsude jamais présentagol Mamadi Doumbouya e CNRD makko on ka élection ji. Ɗum c'est impossible. Ko kanko yewtuno ɗum non. O inni ɓe piiroyay à la fin. CNRD o inni ɓe ukkondiray à la fin. Kanko Paykun Saare wi ɗum non. Hikkiti ɗon kadi, o wi'i wata gooto yaw e campagne ji Mamadi Doumbouya, parce que koye fenaande ɓe woni e muɗum. Ko kanko yewti ɗum ɗo. Si tawi noon ɓe woni tuttooɓe ñaamita. Hannde o ari ɗo. Ɓe wonaaɓe kidnappeeɓe fof, kidnappanooɓe. O inni ɓen no waɗa porté disparu. CNRD on ko ukkondirayɓe. Hannde, hannde o tawtiiɓe himo ukkaade e meɗen. Himo yennude, himo yennude Alhaji Sellu, himo yennude militant ɓen fof, himo yennude kala daraniiɗo goonga. Si tawii ɗum ɗo no moƴƴiri nii, e oɗo wiyee no moƴƴi, acciten mo o kontina golle makko ɗen, o yennay, o naata e ley conci meɗen. Mais si tawii naa ko haani, daroɗen, ɗanninen fii oɗo, ɗee balɗe ɗo kadi. Haray no sukaaɓe Dakar ɓen fof kadi no noddita ɗo kadi jentagol Fodé Yaye Image. Ko wallahi, annduɓe ɓen Paykun Saare fof, annduɓe ɓen Paykun Saare ko woni domicile makko. Gere sunnon page makko. Parce que normalement, kala iwɗo e goonga, kala ene, hannde ko mi woni ɗo, mi inna Mamadi Doumbouya moƴƴa ɓayi, hiɗon anndi golle makko ɗe wonaa golle moƴƴuɗe, kanko e CNRD ko nanngugol yimɓe, et pourtant wonaa ne o ƴettirnoo laamu ngun. Jooni noon si mi iwi e ɗum ɗo, mi yaha jooni mi inna Mamadi Doumbouya honno? Mi inna jooni aray, vive le général Mamadi Doumbouya, mo jooni o golli, o waɗi laawi, o waɗi hôpital ji honno o waɗi, laawi honno o golli. O yeggitiino ko addirɗen, ko ardira yeeso, ko fii yo nafu Guinée o. Si tawi o waawata nafude Guinée o, na laamu, na kartowal lammini mo, ko finkaari o ƴettiri, ko warugol yimɓe o laamori, ko waruɗo yimɓe o laami. Jooni na juutingo yewtere. Si tawi o inni wota men jaabo ɓee ɗo, ɓe wonɓe yennude ɗo, ɓe daraniiɓe ɗo, darinooɓe, combat haa hewti ko daande, hewti ko daande. Si tawi ɓe yiltike ɗo, ɓe fuɗɗi ɓonoyaade. Si tawi na yiltangol ɓe ɓayi ɓe yewtama fii yo ɓe yilto e ngol laawol maɓɓe majjere ngol ɓe woni e muɗum ɓe jaɓaale. A wata en accutu ɓe, ɓe yenna en few. Kala mo ɓe yenni e muɗum, yo ukko e maɓɓe, na haalana ɓe ko ɓe nanata. Paykun Saare, hakkunde ma e Allah, yiɗa siɗa hula, ko ko wonɗa waɗde, a niisiray ɗum, wallahi a niisay. Parce que hino laaɓani on, pos onon jokkuɓe Paykun Saare, onon jokkuɓe Ousmane Gawal, onon jokkuɓe Ceerno, onon jokkuɓe Mamadi Doumbouya e CNRD makko on. Mamadi Doumbouya promet on ini que ni lui, ni aucun membre du CNRD, ni aucun membre du CNT ne sera candidat pour le retour à l'ordre constitutionnel. Jooni noon, ɓe hunnaali ɗum noon, ko en kellanɓe. So on inni wata on jaabotaako ɓee ɗo, haray on bonni combat ji men ni. Parce que ɓee ɗo woni, ni ko oɗo ɓe woni utilisirde haray men. On nanaali ko wi ko yo Bala Samoura ƴettu pinka e ɗum anna jonna ɓe a gila Kalum haa Kabilen. Kala memmini ɗo haa dartagol ɓe yo ɓe ukku yiite makko. On nanaali Paykun Saare kono ko haalde ɗum noon. Ɗon jooɗi ɗon, hiɗon inde, hiɗon laykande mo. Désabonné de ko page ji maɓɓe few. Kala dariiɗo ɗo. heɓiri innde goɗɗo. O yaha o hilto o ara o yenna on non. Immoɗe daranoɗon ɓe ɗo. À très bientôt, Fodi Image.